kay jon non yati goto mabbe fokati ne way liggade ni ton liggey jogoton bitimu wala jogoton place mu so tawi en jogi place mu wala en jogi liggey mu ndedo harne wadne so jom jaggam holno place o wayta hol keddoto re hen yati ndito leedi ma namdo gayna wala hande ko dejjaran ko miskine be tangone boma de majum yo andi gayna kam kanyum luwa mudum ko luwa aina betan so tawi be nangine ko bala kay tadi e der biti mudum biti o e kanyum e fofo fofo hankadi ko be kada dum ko no wete ko ya ay dara ay dara heddo ta ko do nete e be nawa fofo e der na e hore ha gasa ha gasa ha gasa on kolle de jara e la mo ditu le hala ta hen ga hala ta hen gardo weta ko dum kay hankadi yo podema fito ko non de le lori kono kan yati men desnire ko e mabbe joni o saha den be mbay wonde biida ko bibi yum fit kam ko be ngidi kon do joni hakkune wonbe no yimbe koddirni ko buden hewde ni jawondira anne hay so gure koddi tan en jawondira wi'e be do destay goga be ga destay goga ngeti be auto bangi Kinshasa nabbe e Brazzaville nabbe en destira wala Brazzaville nabbe en destira hay san non en gidi wi'e be to yumira man ko ga nyawla be to bayra mo joko o do generation jawdo joni yete men de naade dewli e mi rokka yeru tan na cherno yaya alpha dia mi halan man ko le de jari hakkunde wuri tani e senegal wala hakkunde senegal e mali wana ay be de segre ko be dem gal kotal do tadi wana to bangi carte d'identité awawa andirde be ko non tigi ko le de en jari ka tigri kambe ko be ko dem gal kotal gal do be kalata sa yibe ko kam tan bay seru dutu ko e mabbe e ko e mabbe wala bura boy de gay leedi ni ko dem gal kotal be de gal lingala gal ko gal don tan kambe fof be kalata ay tuba ko enni ko mabbe bura hawru dem gal da ba do ne yambo nanata dem gal leedi gal fi de mbaw haldu de mudum tuba kore so ko kambe fof ko dem gal kotal ko sa de wini ko leenol gotol wala ko nandi en wala ko nandi en ko non et dum dum neeri e be destindirat no ngorude ni tan enen to leede le men afrika bangi hirnaygo yeru tan mauritani senegal mali don tan hankati har way don nyaako non tigiribe e ngori cerne alfa joni non onne kadi wonbe ton joni der ndidon leedi liggotobe kongobe joni leedi fon jogi luwa mun jogi khalisaji mun jogi kangeji mun wo wonde europe don ga jefto khalisaji mun euro na wonde amerik non ga jeftude dollar mun onone kadi wonbe zayir hol khalis mo nyaamoto e khalisaaji yeto don baye jiftude nawondi afrique to jeedon to yeto so jeey to ne di becce walla don dacce jelti nondi khalis zayir ala fofto nyaamate mbede sikki so tawi wona e der leydi ndi so tawi anati to no cikata gonda ko onono etazuni ni kambe buri wa wutorde don sa jeewi ko dollar nde wonno be batti frontiere leede le kewde ganda ko dollar nyaamata ko nande angola en kadi ko leede le godde men toni de kidi e kadi ka kadi to banga congo brazzaville ka be ne kadi buto to wal ngata sefa afrika centrale ko dum do buri wa gutor de ni bom e kalis do kalis ma ko kadi mu kay ko nyaay ko tan tisi tan waati kadi di yeru dokken jafa don non non no kalis mauritani ko way e afrika banga hirnaangi dum non firti ko joni kala ko mbaada dañi toni khalis ma bo sa watta dum e dollar wala watta dum e khalis CFA Afrique Centrale auto en wadon khalis kam wa yaltinde ma ala ko way nafde mo ti ko non mo woni joni non so tawi goto mun yidi so tawi dollar o dañaka euro o dañaka holno joomen nelde to koje mo onon holno batton nelde so tawi goto mun yidi neldu bandam gonbe Afrique hono wadata joni so tawi a yiɗi ɗum ɗon min kam wonno leydi Zaïre to komi rewat ɗon e tan yontere jonti ɗiɗi kadi mi rutto mbawmi hutorade tan e kala saaha ko kalis min sefa o walla mi hutoro kalis dollar mi hewani to neldude e mi dirde toni suuɗi men walla ko nandi hen kono ko on ɗon kalis ɓuri hayniɓe ɓe ganduɗa ko toni tan kamɓe ɓe goni jiyanmi kamɓe oɓe hutoro ko banggue neldal ko kalis dollar o ɓuri wawa hutorade ewa joni no afrique wiirete ni guila ñabbuji enen gandi ñabbuji kewɗi nana e nder congo hande so amen hewɓe yahoɓe to congo to so tawi garti kala keɓɗotol ñabbu so ñabbu o so joom arti hewani dadde ewa joni noon tuume kewene hen enen mbiye holɗo ñabbuji ɗi gummi walla wiyete so tawi debbo gorko ummimo hande ko nande congo ari hande afrique yiɗi resde hewani resde jaɓetake wiyete oko congo ummi ma waɗi yega testuji en holko mbawɗa feññinande ɗo yimɓe hol kulol ngol yimɓe jogui walla holko ganduɗa nan toon ko yimɓe ne jogui haqqe e hulde ɗum ɗon
yo ko noki mawdo yaya alfa ja ada reddi e kanjum kam ko kula de kanjum la fofo do mala e abada me eddi non won tata hakillaaji be do tata kadi no ko tan biya ko ton buri waaw won kono bi e leso tabi en bi e bi so tawde wodi a wodi e o ga bangi ga ene han kadi dum don fof an beddito da dum teb ko caggal jokkata tan ko e haajuji mo e hammuji amada hay sinno tabi nani hale bangeji di fof walla ko nani dum wala tan gen e an kam pura ta tan toppitade ko adduma ko ko kollade e kota to jeeda de wonno gaddo yidi ko hotte a jaram de hande kono handa jabaki la namdalam gal kono en calmini non ceerno Umar Diallo ceerno Umar Diallo sono fasman soñam kam voyer mbi en calmini be en bayri yidi be kadi mbado bi julmu wuri ma ndokko e bandirabe joni jinmi wiide do en ko nyabbuji ala fodo gala e do aduna he e kadi en wodi nyabbuji di ganda ni yaso jomen kebi dum won hen nenen dana kono to amen ga e to walla to buri lolude e der Afrique so tawi neɗɗo ñawi tan hay san ni ñawi tan ko Côte d'Ivoire walla Gabon walla ñawi tan ɗiɗon diwruji tan mbiyeteɗe Afrique ɗon ha Angola en wiyete ko so artiste sellata heewi ko mayde ewa en mbiyani tan ñabbu mo ganduɗa wiyete ko ñabbu debbo e gorko ala ko ñabbuji tan gonɗi toon ɗi yiyete ko systéme ɓalli meɗen walla ko ñabbuji gonɗi toon ɗi gurne meje ñameele keneli gonɗi toon ɗi woni so tawi jene ɓeeɗon yimɓe kewani dadde ko gollo konngol jinmi namdade o eyo aɗa andi cher mi yaya alpha gongo mi faami tigi rigui to jiɗɗa namdirade afrique bangge hakkundejo ga en afrique hakkundejo o ko leyɗele ɗe ganduɗa aɗa metti e tigi rigui joganade cellal yeru so tawi a yi neɗɗo woni ɗo lewru o rafaga tan hayso rafiyel bolle puɗiyel yenane kanko ko celluɗo tigi rigui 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 ma walla ko weyango way noon kono won wiɓe ko bangge gaz o e pétrole o ko nandi hen ko nandi hen ko kañum tigui rigui addanta yimɓe ɗe ɗen ɗone ɗe caɗele ina saɗi tan ko jeeta neɗɗo ina yaha ɗo henne tan lewru timmuɗu taw o wonda ndene rafiyel no fotiri foof ɗum noon ina gasa taw e ɗega leyɗele tan ɗum ɓuuri waw wonde kono kam mbeɗa andi nimno gandiri ni so tawi a woni ga e leyɗele hakkude mana afrique central a selli ko juuti tan kam ala foof hay rafi goto heɓanima heneɓe yeɓane kam an ka silluɗo tigi rigui kono noon paade hen ndene mbawa pulsine wona karɗon feewi nde yetti ɗe foof heewi saha foof hadde ko nani hôpital janggo nani dispensaire ɓawa janggo nani ga nani ga nani ga ɗum kam gongo ina heɓɓiɗi e ga enete afrique hakkudejo gaani ko gonga hanne kadi ñabbuji ɗe mbaɗa toon so tawi ñabbuji ɗi mbaɗi hewno ko haade ko nokkuji gonɗo ndi ko nokkuji teeru nokkuji capital so tawi ñabbuji ɗi mbaɗi jomumen cafre toon kono noon jomumen ñawat toon so tawi ñawi toon wiyala nawteɓe Fouta nawteɓe Afrique koye Afrique gonɗon kono ɗo gonɗo ɗo ne waɗi kutorɗe ne waɗi kange ne waɗi jawdi ɗeɗon leyɗe ne ponno wawde hande jogade kattorɗe e kutorɗe ɗe ganduɗa ne mbawi safrude yimɓe holko tagui so goto moon wiyamo sellani marat detale artiri e Dakar haɗata Dakar nawete ko Fouta walla nawe nokkuji goɗɗi walla nawe gay nokkuji ɓundene ko waynone ko wayno noon holko miijiɗa ko aɗa sikki ko saabu tan ñabbo ko ñabbu ɓalejo mo ganduɗa ko docteur mbawata yiitude ko ɗum tagui mo nawe toon walla holno mbawaɗa jaborade gonɗo konngol ɗoneten mbawmi jaborade e aɗa andi kamɓe kala ko ɓe janga walla kaɓe mbaɗa ɓe keewi waɗoyde ɗum afrique bangge hirnage to walla to leyɗele europe kono noon artaga tan joni joni ɗo kamɓe to bangge safara ɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa ko hattanɓe ɗum no fewi wawɓe ɗum no fewi no fewi no fewi no fewi ɗum ɓe gona ɗum hay kamɓe koyenoon sa yetti bato mabɓe neɗɗo janggat seeɗa tan ha fuɗɗo ɓe jafo noon neɗɗo janggat seeɗa ha fuɗɗo tan ɗum endi wiye anhan kadi gureji tuɓanan ɗo liggo yaato andinene liggoyɗa ɗum noon ɗum waɗi kala ko ganduɗa ne siɓi ɗum yimɓe foof so tawi aɓe aɓe cuusmatirigui walla oɗo jogodiri mbiyeɗa ko fay walla paya leyɗe nagam jaaha totoroɗa walla afrique du sud walla ko nandi walla min keen to bangge safara ɗiɗi waade mabɓe tan kono no technologie o hay ɗum ɗon foof ɓe gonani yimɓete wo ɓe mbiye ha noon han fo no feewi no fewi no fewi ɗum noon hande de lamine arɗo kaalidi joni noon to bangge leyɗele toon kadi a hande kon commerce aji yimɓe ko ɓuuri hen heewi jaata kon business aji te leydi ndi wiyene heewi haalis won artoɓe cooda galle cooda eta suuji kono ko artata sooda ko heewata etene kadi oɗon jogii toon ko wiyete jeeygol kangen jeeygol jama en min nani noon yimɓe so tawi jeeyi ha mbaddi junngo
e faandu yar ha boy tan wodi hen jam fiido goddo on ko ndi don jawdi heewi artirde oto heddo kayum ni yewan do jodi don bele jango jam so dajji kadi mun liguri jam fodu yade di don jam faaji ni celli yade kangeji de khalisaaji ko non yade dannaade ton buri yawde addude ngalu e dannaade europe wala dannaade america kono di cerne alfa min so tawi dama biye amerique wala biye europe wala dande deklante mi waddanama e million ngaji jundi mbiyan mi komi yaareni sipa funde tawi kono nanmi ko toon ko ɗum ɗo rete woni toon nde wonno mawɗo oto wi so tawi aɗa anda baneta e lewru ndu an ɗone te kay an kadi aɗa an kadi maɗa ɗo tolni ɗum noon ɗum wa di wonande kay minen to minenga afrique hakkundeji o ɓurade amen to min jehi e bange afrique adi ha to europe ha toon toon ɗum foof to wawi wonde fofo ɗum ko woki ɗum no mbelaɗa ko noonete natirta no mbelaɗa ko noonete deltirta no mbelaɗa ko noonete gollirta e ko nandi ko nandi hen gongo aɗa wawi joni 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 ɗo filde tawa mbuɗo walande posma ɗo e kikkiɗo walla ko nandi hen kono tolno million ay sappo walla kon ɗum français fa yotto e maɗa tawa ɗum ɗon arema tako ni en gasata tawino ko hedde ko wani nandi hen to nu lakno nden a wawata ɗum hebde walla ko nandi hen ɗum waɗi noon kokoko leyɗele ɗe aɗen galɗi en ngalumo ngannduɗa gongo noon so tawi neɗɗo ari e nokku artugum ala ɗon haysinno tawi no hocce o wawata hebde kono noon ko ɓuuri hewde kam kaka e afrique hakkundejo ha tenti noon eko nandi e kongoji ɗiɗo eko nandi hen hato gabo e guine cotoyal walla ko nandi hen walla ko nandi gabo noon kam joni ina wayno ɗi si seeɗa ɓoccitade ngalumuɗi si rontade koto bangge guine cotoyal to kono ga to bangge e kongo brasil ga kam eko nandi hen eko nandi hen ɗum ɗonete kam neɗɗo arate to noon sa ari arsukuma ala hen ala a heɓata arsukuma ala a wawat ɗon hebde ɗen kono noon yimɓeɓe ina keɓa keɓe baɗɗe e fayida no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kadi machallah so tawi aɗa si wowde tan han kadi leydi ndi hankadi ɗon to welma fof ko ngal ɗon damal puggata naata so tawi noon aɗa jogui koɗo kangaɗo a jarama eyyi saha mina ni waji ɓe ɗacca toon no palestine naɓe ɗaccirani ɓe jooɗo duuɓi ɗi duuɓi tati haɓe jibina heewa ha ɓiɓɓe puɗɗo hewde haɓe mata galleji ɗi ha feewa ha espoir fuɗɗo arde israel woda ko takkiɓe wiya ɓe mbaɗi kaari walla ɓe jaggui kaari ɓe gara ɓe bonna leydi fof agasi rutto ha lees onon ɗo moɗon ɗone wonko ɗisi wade noon toon saabu sa fof leydi ndi deegal ha yimɓe puɗɗo bewde jawɗele puɗɗo hewde gadda rewu men ñalamo goto waji ɓe ñalamaɓe keptobiti kaari mabɓe duppa foof ɗum noon joni holde ɗon feere nde laamu ndu waɗa est ce que ɗum ɗo wayri wadde walla natti wadde wayri wadde wayri wadde sibo ɗum kala nde jiiɗa ɗisi wadde hono noon tan tawat ko leydi ndi dilli no feewi tawa hankkadi heddi ko nandi eno bamtita tan so leydi dilli noon hankkadi hay goto jeeya haydara kono tan mbiɗa sikki ko ɗo tan mbawata arde tawa koɗo limma capanɗe e nayyi e joyi e galle e wiya oɗo ko koɗo so jeeyi ɗum tigdigti a mali walla ko sénégal sohlani keɗen kala inɗe mabɓe ɗum koɗe nder ndiɗo jiɗi tan mbawata arde tawa ɗum toon tawa sa darima hen galle foof itti e kisor kisorgal aɗa wawa tawde ɗon kono tono e temedde e jeetati million walla kono ɓuura ɗonede galle foof ina wawi ɗum ɗon jaade wadde ko ɗo tan mbawata ɗum tawde kono noon ko wona fof so heddima noon so tawi leydi dilli ɗum han kadi goto foof jeea hay goto jeeya ko jiɗino ko han kadi e artat ko e juuɗe e yimɓe foof ɗum woni ko nanaka to nanata toonede ko ko ɓuuri ko kadi namdal ma nande wonkomi jabeenede ko mbiɗa koko faade jam fuuji walla ko nandi hen kala ɗo ngannduɗa ɓuuri heewde koko mbiyata ko business dollar eko nandi hen eko nandi hen ɗum ɗonete e jam fuuji gonatene tan saabu mais rokka tan yeru yontere nde to de dow haade tan yawti yontere ade lewru koorga woodi mo ngannduɗa ɗo henne ko capa o jogui ko nationalité nomin jiri kam ko nationalité mauritani kono noon min kam mi ñalde mabɓe ñalom timmo nanami omba haala ko arabe kono noon kadi omba anglais o ƴettiɗo kono tolno e ceerno siidi jafaɗan o jamfima ɗon o bandiraɓe kono tolno e 1 milliard mankuɗo o seeɗal 1 milliard mankuɗo seeɗal ko nandi hen eko nandi jamfiɗuma andi ɗum ɗon ko wonko jumen gollodirno e jomum a wawi nawde ɗum ɗo wonno kadi o wondi kadi ha ko jamfiɓe ɗum saabu liɓe ko hoolare mawde e ko ari adal